bandiraɓe sehlaɓe kala kono joola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joɗɗo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebdemo jaadiɗo Pinde TV gando ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wiyete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni ganda joɗɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkude e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum. Bintu ko musanma keno mo ay dar musane ala bintu won ko musanma sabu hanki ay hirtay julen do ni ha hande a woban taw e tafede ada dillina tan a jabani memde mburu kidi ko won ko mettuma ceno mot ko ni aduna hawne bare min de kala bino do mi dum no mi jabata ko jam wona mi hanne no ma dossier ji bamum riyadi alhaali bawsuji mabbe ni de haali no ko yino mo hen min goni o dumuna fof ha fof artino ndesam yetteralla min riya de min jaadi do en de min jehi galle to ina ceerno moti pour hollede mo gallo galle makko galle ba makko mbaro yitan min ji gallode le ceerno moti sami hande mo mon jimi ton ko jiida to min kala kala nodo mi dum non mi jabata sabu ndeke aduna juutirta tan ko ha fof arte galle wallahi ɗum kon pulaar ƴeew oɗo riya Allah addini kam ndeke ko jahanmi dossier ji makko ɗi fof galle bamma ko Amadou tawmi ɗo Amadou hola ceerno moti Amadam logelam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sadakallahu al-azim wa billahi azim
la ilaha illallah. Amadou Goto nde min jetti e galle he ndekete kanko e sehir makko gonne wiye Dawda kamɓe luwi toon suudu nduɗon luwas min wimani allahu akbar takbir Allah woni karim wallahi wallahi Allah woni karim Binta ɗum tawi neɗɗo kala kada waɗa worko mum aɗani ɗum noon Amadou meeɗa ɗum miijade Amadou tollino no oɗo saaha sa fuggino mbiɗama Amadou ma wattoye luwas o jaɓata wallahi mi jaɓ allahu akbar la ilaha min de abdiyam so kuppi rokkam ndiyam haɗen faɗɗade ɗo tension munti trop la ilaha Wodo, oh? Apa ini? Oh? Oh, ini. Oh. he amin subaka jam tension koko monti an a dugata duko julde ko tawi pinnan kam juul a dugata ɗum mo a faami ko tawi pinnita kam mi hejjo mi hoora a dugata ɗum mo an repas tan dugata ni hamde tan dugata Wodo. Apa ini? Oh. wallahi anda soulagement gonɗo ɗo sino ko gangi ko ittitaɓe am ha abata ɗum ɗon holliri wadde kanko yidde makko jeho goo kono noon sa daranoke hen kadi wontata goonga so min suusa ruttade mo mbiyam e min gontu ɗum noon mbiɗa yettala mbiɗa yettuma kadi pulaar wi so gumɗo wumi wumti andi ko gite nafata hande o mi andi fof mi andi jiɗɗo mi andi gañɗo ay Dawda sabu jogui jawdi awa andude gaño ma min wimama ko ma mbasa tan nde ganda giɗo ma ganda gaño ma kono joom jawdi kay ko ala gaño ɗum noon hande noon mi andi giɗam mi andi gañam ɗum noon mbiɗo yettuma no feewi kadde yettoro a darima hen hande darde tinde eywa mi wawi yobdema tan Dawda Amadou hakkunde men jettoɗe ngala hen en ko mbanmi ko foddanta ngol foti ɗum wadde wasnode anduden ɗum jahate kono gila Binta ari ɗo eno ardi ɗo ha jiidirɗon joddiɗen jewtuɗen kalanɗa kam fof no yaaji gila nden mbimam kala ko foti hen waɗede walla kala ko foti hen yahede mami waɗ ɗum te mami yaa hen te Binta kadi ko debbo moƴƴo sabu o weɓnini kam gueɗe ɗe fof min joddima wona goho wona ɗiɗi ko kalɗa ko ɗo no refti te o holliti kadi o wona gañƴo mo wallahi min mbañano mi majju tan merci wadde noon ko hakkude ujunere tan e 5 000 fof goto yettude Allah hande noon ko ñalawma beelama par ce que min somi yima weltima tan minen mi weltoto wallahi mi welti aduna noon ko ni tan fof ko leçon de vie Allah aɗa jogui leçon de vie wonto dewɗa ha jottiɗa ɗo an Binta minen ayitu ndewmi ha jottima ko ɗum woni aduna sehilaɓe kadi ko pour ni tan wona e caɗele sehima yaltinmati ɗum woni cehilaɓe min jewtidi noon o wi hande min jaggi takkusan o waddi kam noon e kawmo kaw Souleymane gonɗo marché HLM o itti fof o waɗa e junggo on par ce que Binta ko mawɗo anda mawɗo ko yiɗa kumal tan ɗo ganduɗa aɗa faama tan corok o yiɗi fof yo waɗe e sutura o waddi kam noon e sehima ceerno Mody ndeysan wi koye mi rew galle min ƴetta ceerno Mody oto o nan ɗon min jaaha waɗe fof e sutura so waɗama noon bisimillama galle ma waɗande noon ɗon jeyata noon sehil gorko nawowo sehil gorko hande o aysa pelli kam kural latta tef ene susteɗɗino belti Allah weltara tulat heure yoni mi yaha mi rewta ceerno Mody ko wawi noon ɗo gasi kamɓe yabaji keddo oɗo wiya mi arat hande kay hande fuluma ɗo hewrata ñaade dara fuɗɗo wuudi gila joni Jibita Binta Amadou Diallo Amadou
hande ko mbaɗe Ha? hande hande dewgal ko mbaɗe min toon jahan minen Oumar Dawa yaw hande mbiɗa holɗo amon natta e galle an o galle ko an jeeyi an wi ñaata he Binta Amadou arti ɓurni mo rendement an gona e galle o an ɓuftade pisine haccade laaɓi ɗiɗi wottade laaɓi ɗiɗi hirande laaɓi ɗiɗi an sa waɗon to gandirɗa an a waɗaka considéré an a waɗaka considéré a haalnaka sa waɗno considéré kalneɗa yawno an nangueɗa o wiya ay saɗaya min mom rokke passe mom rokke passe so ari min wiya aɗa an Amadou so ari sa a yalta galle mbira hol an umoɗo min waɗi dewgal ngal ko min yeehi ɗum Binta Amadou no yiɗi Amadou Diallo an ko gañirta Binta rese ko gañirta Binta rese an gonna ko wonde sowa soy min yeehi wede dara sabu ka haaji yawm yawm wede dara ala suga Mashallah. Alhamdulillah. Ya yes. ala tino seɓer Ya yes. a jarama de boy chauffeur mbaɗɗa En tout cas, ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum noon wayri waɗde fawa ata e o heure. Ɗum wayri waɗde. Aɗa anda Daouda neɗɗo so weltima dabara neɗɗo welto mom wara hoore mum En tout cas ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin. en kirnamdinani Amadou tawi ko Allah ko yiɗi Allah kadi kumal ngal waɗama e dow jam kala ko ngannduɗa no foti waɗede ha rewa lawol bintatal e kaw mum waɗi o kaw mo ko gonɗo marché asanem o neɗɗo moƴƴo kadi ko kellifaɗo julɗo responsable nde min ngari ko wi fof ko kanko waɗata to o yettima o jadnima to hullidi kadi ko julɗo sabu wi kala ko nangonnoma o woppi wona ɗum weeɓade binta kadi ko neɗɗo ko dimu to ko jiɗɗom ko min noon ko an mbawmi haldude timi inchallah par ce que neɗɗo naña jiɗɗom nde wonto ndewduɗon ɗo o jabbo ruttade reftude e caggal ma weeɓade sa yeehi tinno tef tembere andata nda aɗa foti tinna wallahi aɗa foti tinnade par ce que min hannde ko jiimi ko ne ɓuuɓi ɓernam no feewi no feewi te kadi ɓe kaalema ko yooɗi wallahi ko yooɗi koɓe kaali am fof koye mbaɗɗo Binta leñol mum ala bon Binta wa bon min kay woni am gueɗel tan ngel mbaɗan nder ɗiɗi hol tan no jaarami tan mi yetto galle ɗum ko woni hen ay han gala janono noon gala joom suudu ma paata koko huma e farata e sunna habaji keddi wadde ko heddi joni kay a wallat kam noddana kam Binta holno ɗo Binta joom suudu ma ara a hersa ɓen gacciri aɗa joni noddanamo nodda Binta aɗa sos noddin ñimaade noddanam Binta wiyamo yo nen chauffeur makko o joni o addoto oto mi yettina sac ma o
ngata yaha mbaaloya hannde kay mamo ko mi yeewe ande ka tusɗo quoi ana wuccitaaki noon a yahani e debbo janno yo ha hande mi tan ndima ko loogi tay lo o ngir en tout cas omo yiɗma kam ndeysan nani yon keɓa loogi watme livre aɗa nana mboɗo nana hannde kono kay mi ala mi haalta Eh, mi hersa allah no seeɗi miɗe hersa haalde kadi wawa a salminirta makko kamay suno ko seeɗa mom wawa ndeysan ay dalal makko ngelan tinguir ndeysan aɗa ko bitte wonde fof welete assalamu aleykum o wona séri boy amen aɗa selli madame Diallo komi jooɗiɗo ni e séri ma Amadou longel ma o wonɗo woɗa hoore makko de mi wima dal tawde humama nane e hiiri ya wallu min tan neldamin chauffeur ma auto ma o aranomo seese mi paranomo sac makko o yaha galle hannde kam o waloya kam o yaha direct tawat hay goto tinani ahadi yeete gati wadda ya wiyata ma sac ma allah seeɗi mi aɗa rewe ujune ma waɗema seemiɗo saji noon timmi dewgal welani hande ko man noon mawma wi ala ko noon yaari temeɗo kurton toɗa arde mi fiɗa ɗum dewgal welani kono ko noon yaari ko an yahata ko an il faut mi waajoma wima dewgal welani ko mannoɗa woto wat wona ko dewgal welani jeega ma eyi muña kono jaltinanma sac ma aɗa ma waltoyde ɗum omo rem kadi allah bisimillah ɗogon say ɗo wawi taraway ngel wallahi wona mere towduma wona mere junɗo kolle ma nde ko ƴoƴgol ɓorol jaggo ma yawodi ay ɗaw ko yonta yatni kam ko situation de min tan hawɗe nde longilam Gale Amadou, Gale